assalamualaikum bandiraɓe tedduɓe mi salminima on mi juurima on mi ñagnima eyyi bandiraɓe kaltan kettorde chaine men Fulɓe TV mi salmide mi juurima en mi weltini ɗumen hen fof goppani hay goto kaltanɗe Fulɓe TV mi weltinima ɗum eyyi ɗum noon bientôt programme uji men Fulɓe TV émission ngaji ɗo waɗi Fulɓe TV no ɗeɓi heew seeɗa saabu no waɗi émission diine waɗi émission aada ina waɗi émission mo gandanɗa invité du jour ina waɗi émission mo gandanɗa jangguinata ko fati pénal e gandal ina waɗi émission jole jole ɗum fona Fulɓe TV wonandi yimɓe hettotoɓe TV o chaine o ko chaine moon onon foof inchallah mbatto hen haqqille ga noon Fulɓe TV ko fulɓe fof ndendi eyyi ɗum noon waɗi ɓoyta puɗɗanɗen ligguey o inchallah taw en mbaɗi installé gueɗe foof puɗɗoɗen ligguey men ɓoyani ɓe ɓooyide wadde chaine mi innirama Fulɓe TV ɓooyi depuis ko 2013 wonɗo e so nate Facebook he son bindi Pular TV walla zone point Fulɓe eyyi bandiraɓe créé e so nati ko ɗum créé eyyi ko ɓooɗiɗo darnade Pulaar eyyi mais noon ala balluɗum eyyi ɗum noon kala mbaɗo wallittemi e matériel kala mbaɗo wallide matériel tan o wallitama matériel eyyi ko matériel tan cukalɗum inchallah bismillah eyyi bandiraɓe en cukalani hen haydara so wona yo Pulaar o yaharo yeeso eyyi en cukalani haydara wona yiɗo gandu ko woni holɗum woni Fulɓe holɗum woni Pulaar ɗum noon wadde mi salminima noon foof mi juurima moon mi ñagnima moon eyyi bandiraɓe inchallah bisimillah e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe o ko gueɗmon sehil moon Mouhammad Nasrallah e ɗum noon on jarama jarmon jeef ha yeeso kolla eyyi bandiraɓe eyyi bandiraɓe